محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. alhaali jonde nde e sifa jonde nde e sababu jonde nde garangal men ɗo enna ko sabu Yalla TV jeyi sababu o garduɗen ɗo koye musidɓe men wiyete ko Sada Thiam jeeya ko Semme. mbiɗo sikki hayso tawi neɗɗo andama kam en andi holkanko, en andi galle makko, en andi kadi galle mabɓe to ummiɗo. nde taw noon mbarodi ko mbarodi ɓinguel mbarodi ko mbarodi kanko ceernajo hannde kanko jeeyi sababu jonde nde kanko gaddu e nden ɗo en hande noon en itti ɓiriri hen foof kanko ɓitti en hen kañum foof e wonde bir ala ko jarananimo e ɗum ɗon nde won noon ala ko woni himme makko e aduna so wona gandal seeɗa mo jogui o kadi omo yiiɗi rendude ɗum e kala neɗɗo. ewa so tawi ɗum ɓenni ceerno Sada a ari ɗo hannde e Yalla TV caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallah sallam hamin mbima bisimilla ma e Yalla TV he noddandu amen ummade amen fewde e ma ko ɗum hannde jeeyi sababu noddandu amen. bada'tu bismillahi arrahmani alwara ضرا بلا تمييز الحنازير والكلاب الرحيم اختصب بعض الخلائق ونئم الجنة أورثتم التخب. الحمد لله فيل الكائنات دليل قاضئ بلا ارتياب يفعل ما يشاء بين الثرى والأولى فيما لا علم لنا من الهجاب. يهدينا يا رب في الإسلام ديننا وهبتنا بقول ثابت بلا غلب. يا رب ساتر عيوبنا ورتم مماتنا ونذر قبورنا ويحسن لنا الجواب. ثم الصلاة والسلام على من يرسل ولا يرسل إلا رحمة للعالمين هو سيدنا محمد بن عبد الله هو أصل الجمال وبهجة الأكوان على الحبيب المصطفى الأدنان صلاة مقرونة في الجمال في الحسن والكمال والخير والإفتال صلاة تتبعها ريح وريحان ويتبعها مغفرة ورضوان وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. caggal yettude Allah ko juude nulaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam mo ngannduɗaa kala ko daña kala ko dillira kala kene yahe kala ko fof o dañira ko sabu annabi o sallallahu alayhi wa sallam e barkinirimo ceerno men Seydi Cheikh Tidiane e denndaangal jinnaaɓe men e seere men e arde notaade noddaandu noddiɗon amen nden assalamu aleykum wa rahmatullah. jogita hayran ceerno Sada mbiɗa sikki yuɓɓi min fof e namdade an fof e jabade haala ma moƴƴi feewi. ewa namdal am ummade am fewde e ma walla namdal renno ngo ummade renno ngo fewde e ma enen fof eɗen nganndi nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. ewa mbiɗa sikki yimoɓe ene mbiya koye nuuru Allah itti e nuuru mum tagiri nelaaɗo o sallallahu sallam. kala ko woodiri ko sabu nelaaɗo o sallallahu sallam. kala ko daña e aduna dañira ko sabu annabi o sallallahu sallam. minen noon hamin jiiɗi namdadema fodde seeɗa mo Allah luɓirma e gandal o yidde ma rendede de hamin jiiɗi namdadema nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam caggal ndeworonda e hol rondiɓe mo e ndew e hol rondiɓe mo e hol jinnaɗo makko kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗon hamin namdima ɗum ɗon ceerno Sada. eyyi caggal yettude Allah ko julde nula Allah sallallahu alayhi wa sallam lawol gongol kadi annabi o sallallahu alayhi wa sallam o weeli haalde kadi o metti haalde te hono kala ko dañira ko annabi sallallahu alayhi wa sallam dañira faman sa fal yuminu man sa fal yakfur. Mamalaji Malik o wi so tawi a tinani welma mettuma a tinani julɗo e kefere foof yere barke nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ma fil bariyati man lam tasbihi karama min nurihi rabbana yallahu yallahu. kadi dendagal ko Allah nde Allah yiiɗi tagde tagore nde o tawi ko annore annabi sallallahu alayhi wa sallam koye nuru makko o itti annore annabi sallallahu alayhi wa sallam koye nuru annabi sallallahu alayhi wa sallam hitti binde ɗe foof aduna o fof hen yaltiɗe. ɗum tagi kanko ɗum mamalaji mali wi wa innahu ida arada allahu nacha'atana abana min nurihi nuran nabil alami. nde Allah yiiɗi tagde tagore nde o tagi ko annore annabi sallallahu alayhi wa sallam o dendagal tagoje ɗe foof taga koye tagore annabi sallallahu alayhi wa sallam. ɗum waɗi ceerno Saydou Nour bani yime yimru mum koye nuuru jomen iw nuuru annabi kono koye nuuru annabi woni latli windere. joni noon holnde kanko adi tagede ko ruh te baba Adama adi mum annabi Isa adi mum annabi Moussa ɓen fof gadi mum kadi kanko sakiri arde holno ɗum wonirta
وكان مهتجبا من قبل في هجب يسبح الله فيها غير متسم مامari jimaari wi hade makko ardo wonno koye wirngalloji wirngallo woni heedoje kala wirngallo ene jogii ko waɗata ɗon omo subi hine Allah fodde wirngalloji sappo e ɗiɗi kala hen wirngallo omo woni ɗon hamo subi hine Allah ko jiiɗa ɗum ɗo o tacci kadi maaje sappo e ɗiɗi ko toon o wonno caggal mum Allah feññinimo nde Allah feññinimo yaltimimo ko yummiraɗo laaɓɗo biyeteɗo ko yumma Amina babiraɗo laaɓɗo ene wiye baba Abdallahi tugge guila asko mabɓe ha yetti baba Adama foof ina laaɓi ɗum tagi mama alaji maliki wi hay batte tulmani wa kana siisu wa sijjal asli muntaqilan min khiratil karami lil khiratil karami yumma ko wiyete ko nena Aminata baba ko wiyete ko Abdallahi Abdoul Moutalib Hasim Abdoul Manaf Usay Kilaba Murrata Kaaba Luway Ghalibi Sihri Malik Nadar Kinanata Huzaymata Mudirkata Ilyas Mudar Nizar ma Abdamam Adnan ɓeɗo gure mamira ko ene hawra ɓeɗo inde kala kuƴiɗo tewmumen harma jeeng nde won noon ayi Allah o jogui haaju toon koye nulaɗo Allah dañan haaju nulaɗo Allah tan Allah dañama haaju sa añay nulaɗo Allah tan Allah alayma haaju ni foti faman safal yumin oman safal yakfu joni noon o ronda ko duur e wiye Makkatul Mukarrama kanko sallllahu taala alayhi wa sallam yumma ko donɗi o wiyete ko Amina caggal muɗum taw ko jogui oɗo baba mamako ene wiye Abdoul Moutalib on wonduno e bammakko ene wiye Abdoullahi caggal muɗum on yaade makko ha ƴewnimo korɗo Allah biyeteɗo Aminata caggal mum ɓe gonni ko wuuro e wiye Makkatul Mukarrama ñalawma altine o ronda wiyama ala ko ñalawma alkamis ene jofe e aljuma wono wiide ala ko ñalawma alene ene jofe altine ɗum tagi o wi leylal arubati hal adurru fi rajabin summa al munadi yunadi al musli al fahim jamma alene jofe altine waqa woni biide ala wa qala Sahlu ibn Abdullah Zul Wazani o wi ko laylal arubati o wi ko jamma altine holɗon nokku wuro ngo leegal ngal no wiite nden fi siibi yowma sina koye kolade Abdoul Moutalib mamako ndi Abdoul Moutalib kolade muɗum ɗon annabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗon o ronda jamma altine kono nde o rondade wiyama wonko kewi yimɓe ne gulla wiyama ko yimɓe waliyaɓe Allah wiyama ko maleykaji wiyama ko jinneji wiyama ko seydineji haaɓe luuha holko ɓe mbiyatno tanabbahu anna nurul khatmi laylakum kada khalla fi qimati min adraki l qiyami o wi pine paamon ɓurɗo moƴƴude o ɓurɗo labde o ronama tillisaji ɓurɗo labde tillis ɓurɗo labde tillisaji sallllahu taala alayhi wa sallam maleykaji ɗi mbi minen kam min ganda ko kewi kono on jamma kam qaalal malaika abwabu sama futtihat kasal jinani o nuɓistante fil isami ɓe mi dendagal asmuji ɗi fof jamin muɗum gudditama aljannaji udditama nangue lumiére mum ɗum ɗo bonheur nangue lumiére mum ɓeɗono ɓeyda fodde degré ji nangue fof sabu annabi o sallllahu alayhi wa sallam wiyama noon o ronda ko lebbi joyyi wiyama ko lebbi jeegom wiyama ko lebbi jeeɗiɗi wiyama ko lebbi jeetati wiyama ko lebbi jeenayyi ko lebbi jeenayyi no ɓuuri kadi nde won noon kanko annabi sallah ah sallam ayi enen so tawi neɗɗo gayanno roolima walla so tawi neɗɗo sowima no mbirten kala lewru ene jogui no mbatta kanko jiiɗa enen no mbatten ni kanko sallllahu alayhi wa sallam nde yumma so yim lewru premiére kala annabi ari weltinde yummiraɗo wiyama yummiraɗo so annabi ari arde ko bawa Adama wiyama on arata koye koyɗol wiyama ala koye face à face sirien koɓe luuri ɗon kono ceerno Cheikh mo yumma kan o haali o wi kanko koye koyɗol on siko koyɗol o yiranno annabaɓe o wi awwalu dia Adama tafsiran wa qad humila faha fil manami o wi wadde koye koyɗol siko koyɗol o yirannoɗo wonde fam an woni dondir ɓurɗo windere an rondi khatimun nabiyyin baba Adama are makko lewru premiére lewru ɗimmiji siisu are makko wa dia Adama tafsira mo siisula Idris are makko Nuhu o Huud wal Khalil sini caggal ɗo summa zabihu kalimullahi kalimatuhu min awwali chahri fi tartibi la tayni fodde annabaɓe jeenayo kala lewru darinu so lewru ndu annabi o ara fama yumma Amina ɗandimi o wi ala mi anda o wi min woni annabi Adama min kalko jiiɗa Allah tagno min goto Allah tagiri jumum ko heddi ko fof koyemi yalti o wi aɗa ɗo keɓiri mum o wi ala sababu ɗum ko cawɗa ɗo ko kalisma Allah so yii lewru ɗimmiru annabi goɗɗo ara ene wiye siisu o wi yumma Amina ɗandimi o wi ala o wi ɓiɓɓe baba Adama fof min goto woni mo funa dendagal heddiɓe fof ko funaɓe o wi holko hamma funede o wi wa gayru sisun fama tatihi mum faridan hawwahu takrima nurina gayra muzahimi haɗino funede saabu oɗo annore ala foof moƴƴange keesi mum so wona keesa min aɗani ko keɓirimi ɗum o wiyele o wi sababu kono cawɗa ɗo ko kalisma Allah mi yeehi lewru tahƴijo annabi Idris ari annabi Idris nde o ari nde o wi yumma Amina aɗa andimi o wi ala o wi mi wiite annabi Idris hono ɗum woni inde makko Idris firti ko sowore makko kewɗoɗo janngude defte jippiɗe
caggal mum kanko waɗi mum mbiyata waɗi Allah boosiagal kanko hamon aljanna o wi min mi waɗiɗe gueɗe kewɗe ɗo joni to kaldeten aljanna gummimi o wi est ce que aɗa andi kaɓirum ɗum o wi ala o wi sababu no koni cawɗa ɗo ho kalifma Allah noon ha lewru jeeneɓi annabi Isa sakiri arde makko haali ko haalano wi yumma amine kalifma Allah mi wi ma walaji mali to jibina o wi hay ɗo mboɗo andi wa halla usfana aw daribno yusufin fi sidi sayyidina alhaadi awirradami nokku en wiye usfana ɓe mbi ala ko daribno yusufin ɗon sallllahu taala alayhi wa sallam jibina ñalawma altine wiyama ko jamma wiyama ala ko ñalawma wiyama ala ko jamma e ñalawma mamalaji mali wi jamma e ñalawma saabu fuɗɗi ko jamma gasoy ko ñalawma kanko sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum woni ɗo jibina e nder wuuro makkatul mukarrama nokkene wiye usfana walla wiyama daribno yusufin yumma ko wiyete ko amin ɗum wonno ko namdinɗa sa jogui namdal gongal assalamu aleykum wa rahmatullah rendede ewa caggal nelawo sa sallam a haali nde woni annore nde a haali kadi rangaji ɗi woƴƴangi ɗi joni namdalam tan walla namdal rendo ngo kadi ummade e munen fewde e ma kadi caggal kanko o jibinama kanko hol wurnama ɗamo wuuri e holko wurno kanko nelawo sallah sallam kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam jol makka nde won noon ko oɗo wi o mam abdoul asis sy dabbakh malik 40 ans 0 faute o wi annabi sallah sallam so tawi o wi mantude annabi sallah sallam en daño kala hunde yidde annabi sallah sallam kadi humta kala hajuji kadi kalɓe jiiɗa ɓurɓe ɓe mamalaji malik Serigne Touba Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Amadou Bamba Mawlana Cheikh Al Hadji Oumar Al Fouti Mouhamadoul Bouchiri ɓeɗo fof koɓe keeɓiri ko ɓe keeɓiri ɗum saabu annabi sallah sallam mam Cheikh Oumar Al Fouti radiyallahu taala anhu o wi mi waɗi jihadi mi janggi mi wawi gandal mi waɗi fof kono ɗum fof mi holnara ɗum Allah kono kolorimi Allah ko montumi sallllahu taala alayhi wa sallam so tawi woni gonguema ala a heɓat ke muyanema nde kanko nde yalti ɗon ha paari nde wonnoon kanko nde ari nde Allah ko formi mi fewnimo yiiɗi waddema e lawol omo nunɗi ɓe gandirama so wona fenade o wuuri e makkatul mukarrama gila nder nelal ngal suwa arde nde Allah waɗi jogori neldemo nde mo heeɓi duuɓi 40 ans Allah fuɗɗi neldemo kono haade ɗum ala fof koɓe nde gandirimo so wona ko gombiyanke so wona ko nunguɗo haɓe gennirimo inde ɓe wi Mouhamadoul Amin firti ko Mouhamadou koolaɗo sa itti sasama kala ko desnuɗama sen haɓɓi mi kokkirɗama ni sa ari noon tawtirta ala fof on saaha ɓurɗo hoolede makka ha fote Mouhamadoul Amin noon ɓe mbiyan noon Allah nelimo noon yiɗi neldemo formimo on formation caggal mum o yaha teeluya yaha jamma so weeti o yaha gayre nokku ene yeewi wiire gayru gira o jooɗo ɗon hamo yeewa hamo daara teskuyaji Allah ay so a yi asmano ay celɗi ngala hen a yiyanin piwoji a yiyanin safo a yiyanin fil a yiyanin ñande foof te lewru ene ara ene leera sa yi ɗum taw ka joom haqqille aɗani won baɗɗo ɗum o ko holi on en ɓeyduma haqqille ganda ko Allah wawi wadde ɗum ay ene ɓeyduma kulol Allah ɓeyduma iman billahi kadi nden fo a yahe leydi ndi ɗo tawɗa a jeeya leydi ndi ha wona wiide ɗo ko gallam ala kono leydi ndi a fewnani ndi ha ndaara ɗum teskoɗa wonde ko Allah waɗi ɗum nawatnomo toon caggal muɗum haw dañi 40 ans Allah yiiɗi neldemo nomdemo ko yiiɗi waddemo ko formimo kisa haw gasi haw jikku aw andi jikku arabeɓe o andi koɓe jahata goto fof o andi ɗum nin Allah noon nelemo joni noon annelema ko arema ko Jibril ari mum nokken wiya haru gira o yetti wi annabi sallah sallam iqra o wi ma ana bi qari'in o wi iqra o wi ma ana bi qari'in o wi iqra o wi ma ana bi qari'in kalde o wi iqra no o wima janggo o wi ala min mi wona janggo o nango o ɓittamo kada oppiramo o wimo iqra o wi ma ana bi qari o oppiramo fodde laabi tati ɗum tagi anduɓe Allah ɓe mbi jangde so tawi jangde haqiqa gonga aji yiɗi hebde ɗum gandal no foti foof tampere gandal kam heɓa ɗum ma mbasa hebde gandal tan ma mbasa hebde tampere gandal fof ko a yiyat coono kay saabu annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi neɗɗo ne hokkorino gandal taw tampani ko annabi haandi hen kono kanko hoore makko tampi nde ɗo tampere ɗum firti kala keɓo jogoɗo heɓde gandal alay sago yiye caɗele seeɗa nde gayni o wi iqra bismi rabbika alladi khalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram o huuli galle men o tawi ɗon joom suudu makko mo ganduɗa ko debbo ƴeɗɗo debbo pinɗo debbo ganɗo debbo galo debbo dimo o wiyima Khadijatu radiyallahu taala anha o yetti wi ko Khadijatu min noon mi huuli hooram min mbaɗami komi jogoɗo haltade ɗotanam jogori ko bonde ɗum Khadijatu ko woni o wi wonko tawi ko ɓittimi wiyamimi janggo joni noon min
feeram ko jowri bon ɗum kadi jati wi ala an Allah hirtintama lam yuhzika llahu fi darini la takillu an Allah hirtintama an kala koɗo garɗo ɗo aɗa jippina ɗum kala mo jiiɗa baso aɗa walla ɗum kala mo jiiɗa alyatima aɗa yurmo ɗum aɗa sejjiɗomo aɗa yurmo suhade an lam yuhzika llahu fi darini la takillu Allah hirtintama aɗum hirtintama la kala ayi ɗum hannden ko debbo ɓeɗɗo borom intelligent rewɓe fof kala rewɓe fof so jangguino société men o fof so jangguiɗo yumma harijatu hay debbo goto dañta caɗele hakkude mum joom galle mum te kadi hay debbo goto kadi gorko goto woyata joom suudu kadi kala gorko ɗo fini a dañat par ce que hewɓe worɓe hewɓen fonno daña taw haƴiɓe ko fuddima mabɓe ay ɗo yetti ɗon yumma harijatu funtima addi mbaggi sugdima haali ko haalanno ha paari moytiri sens hocci kaala mum yihi baɗum gorko nan ɗon e wiya warqata bun nofal o wi warqata bun nofal caggal muɗum o haalani warqata bun nofal min de joom gallam yiiɗum joom gallam yiiɗum joom gallam yiiɗum joom gallam yiiɗum ay ƴoƴƴo ko ɗon waɗata so joom galle ma artema ne jogui probléme accir haqqille mum funta ɗum kokka ɗum jeni yara on saaha corroɗa jaaha ƴeewa alhaali muɗum ay ɗo so woni ko koyle wonno tan walla so woyino wona joom technique nde o yetti wi tan ni feere boni naggam naggam o luhanno tan o wi feere boni joom gallam ha gam probléme ɓeyɗo jomum jiiɓi ɗon ɓeyɗo jiiɗade kono yimɓe kadi jati moytiri seesa funti mo leewi artiri hakkille makko gayni haɗan ɗon de moydi seesa comme nanta ceernoaji bawɗo ƴewgal nden ɗoni an ƴewɗam joom gallam o naggam o ƴeewi waaji goɗe wi wargata bunno fal o wi joom gallam yi hayru zida wonko arema ko wimuni wargata bunno fal wimo yo ar kanko o haala ɗum minana o arde makko o haali ja'at li warqata tahki ma rawahu laha wa qalana musa zaka fattafi o wi so tawi ko kalɗa ko gonga tawi ko ɗum jiiɗa ay oya annabi Moussa ɓennunoɗo oya comme ɗo saaha joni sa fiski mbiya nden Cheikh Oumar mo nanta o ɓennino comme par exemple annabi Moussa omo nananɗa o ko aranno e makko ɗum ara joom galle ma fof tasiwi moos ana dañi jaam amalam caggal muɗum o wi noon kanko waraqata bun nofal kanko woni jamɗo annabi sallah sallam din annabi sallah sallam so ananede eyyi joni noon mataw ko ɗum wonno ko namdinɗa kadi musidɓe mataw ko mintaji timmi kadi jaafoɗo nder ɗon so tawi fewani kadi min ñaagui yaafuya kadi ko manque foof in uridu illa al islah mastada'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jasakumullahu khairan ceerno Sadio mbo sikki hojomaji ɗi timmi ko haalte ko ene heewi ko haala pulaar mbiyata ko golɗi juddi gasata e maayo mboɗo sikki so tawi ñiiwa jibinama duwetake yo Allah wuuro duwete tan ko yo Allah mawni so Allah mawni ni tan mawnon mboɗo yetta Allah noon mboɗo yetta Ƴella TV e noddani mum e noddi mum e noddi en ɗo henndi kadi en beltinima Allah en beltinima hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم